ewa gande mabbe ko be jangi e ko be dañi fu kala do be mbadi ko gayen buranibe e mbadi association mabbe be ngodditi panel do woni ko yete ande bassa mbadi mpl ande kan fu be yitudiri wonbe do en ay wonbe nokuji fu e be bino ko ko famille kono ko famille tan ganda ko famille fu fu nawe fu fu sabu ko wure hebe jaa ko wure he kadi be jidi kala ko be mbaye wadde taw batta ko wure he dem jeyto non bi bi joni kala ko be jogi yo be ngar kess ko kess yimbe dendata be kala ton kanko Oumar Sam Mbaye wadi kess labi di do holli min e yidi ko adi fof d'abord naata e kess wuro he e kess onon kala ko wi gile de fuddi ha yeti do kala ko wi non non mo fotira nadi mo yidi nadde kess wuro he e min jeyno min tay kanko teriddo e ala traité hay enen ton sino de traité tan yonu ba saydou enni ngi natti fi de natti de affaire pied caisse e stay wona non ko wada pied hunde na wade wuro wala ko way non joni non hopital o wadirani ngam jomu de namde e joni non kanko dum yet pied caisse de ala yi e wona min non caisse de semo min jogi tono ndima aha on ne wodi caisse de se kam den ko idi sambien dawno dum ko ben gonno origine dum do mudum jahanno he e den na defeno ko 50 euro de woni francs 50 francs e ha arti joni woni euro wonti 10 euro sarana tanko 10 euro anati hangin heddi non kala den neddo may e wa wuro fo addi yimbe mudum fecce so fecciama ko buri hewdo ko 3 euro wala 4 euro e wa hore fo yaltin dum woni ko maydo on awra e dum kam o nati dum e holli joni non ko waktu ko woni ton ko be mbadi rokolto ledde e dem pota soflu daga tanuji men ga ha e gede affaire ecolaji ha e ko way non e ko way non be mbadi rokolto bon andi gandi france ko nen ton ko joodi ha he kono non ko lawol hebat dum andi neddo sodo joni ledde safro ko heddi ko hankadin soklani nawto pharmacie.